En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraninde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko ñallal aamde, 21 lewru jeenaɓuru, woni siltu, hitaande 2020. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yereyaaɓe, e yeewtere men wiyeteende Ɗam Geno Adii Ɗam Dennda. Yeewtere nde ene yuɓɓinana en ɗum Laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulumaaji Dembe, tawi ene to karallaagal to Basumel Bandu Boolo, debbo mo Seeno Paalel e Añam Yereyaaɓe. Ene wallondira e Abbas Malal Abbas, mo Ndendoori Kaaƴel, to ɓe Rega Jennga yeyno. Tawi kadi koye yeewtere men tonngoode wattoore 12 e deftere wiyeteende Ɗam Geno Adii Ɗam Dennde. Tawi kadi ko deftere mawni men Dembel Sal mo Ndulumaaji Dembe. Hade men naatde e yeewtere he, goram, en nduwaniima enɗam meɗen toon to Ndulumaaji Dembe, haa toon kadi to Baabaaɓe Looti Beelal Jeeri. En nduwaniima bani men debbo Arwa Sal e duttugol jinnaaɗo muɗum. En nduwaniima mo kadi, en ndende makko sunaare. Salli Bokar Jubbol wiyatno, aduna ko dem welnde, dem mettere. Kanko ne yo Geno yurmo mo, yaafo mo, sabu eɗen nganndi koye nduɗo lewru o sankino. En nduwaniima mawni men Ismaila Sal mo Ndulumaaji Dembe, en nduwaniima Deede Jeynaba Sal e enɗam meɗen fof toon to Ndulumaaji. Yo Joomiraaɗo moƴƴe makko, kanko Deede Ismaila, moƴƴa e maayɓe juulɓe, enen ne nguurten caggal maɓɓe ko juuti. Sikke alaa ko ɗum tan woni e aduna, ngam ko jalna woyna. Aduna ñeŋtotooɗo mo jaadiiɗo, mo keɓtotooɗo woodaani, jalnoowo woyna mo jaadiiɗo fadaani. Eɗen nganndi aduna wonaa jaadiiɗo. Mo jubbi woppat, mo jiggi woppat. Ɗum noon, en nduwaniima ɓe kamɓe ardiiɓe ɓe, yo jañde moƴƴu. Enen kadi wonɓe caggal ɓe, yo duuso ɓooy. Sikke alaa, en ngartii mbiɗen e yeewtere meɗen Ɗam Geno Adii Ɗam Dennde. E tawi kadi huufi haalirde nde ko gorko mo Ndulumaaji Dembe Jeejeego, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel Falo Salli, Toownde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jollugel buuli, bula jali, joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Sikke alaa, mo renndo ngo noddirta Laamtooro Sal Abdul Toksel nooto. En ɗaɓɓi yaafuya, nde tawnoo Yaya Alpha Pam wi weeyo wonaa paso. Karallaagal kesal ngal kadi won heen sahaaji ene haange. Yeewtere men ñande en, en njettinaama. Sikke alaa, njiɗɗen ko jokkude e ndee ɗoo yeewtere nde puɗɗiɗen. Yo Joomiraaɗo rokku en fartaŋŋe jokkitde ɗum. En ngariino heen haa nganndanɗaa hoore maa ɗo Hammadi Al haalata. E wonde nganndanɗaa hoore maaɗa woppataa, yiɗaa woppude galle baaba muɗum. So wonaa nde maayde baaba makko, gartal makko weeɓataano. En ngariino ɗum ɗoon, nde tawnoo baaba makko yiɗaano o watta ɗanngal meccal makko. Aamnotonoo ko nii, o fera, o egga galle baaba makko. O wi o woppa galle baaba makko wonta wiinde, mi hoɗa e ndee ladde. Wondi nii ko takko miñam jaɓata ɗum. En ngariino heen haa ɗoon. O wi sabu sira miñam ɗum meeɗi ɗeɓde yooɓaade dewgal muɗum. Joom galle makko nelani mo. O wi o yahataa woppa takko caggal. Mate, a annda ngo fergo ko baasal. Ete so neɗɗo addi debbo mum e ndi leydi, so neɗɗo addi debbo mum, natti hankadin ɗanniiɗo, wonti perɗo. Perɗo baasaaɗo, perɗo mo nguurndam mum ɓooyti. Sabu ndi leydi, a halfata debbo ma, a jeeya ɓiɗɗo, alaa kadi ko paggantoɗaa hoore ma haa hisa. En ngariino heen haa ɗoon goram. E ndi leydi, weeɓaani to ɓesngu ma rontan ma enɗam ma, diine ma, e fina tawa ma. E on sahaa, koye Jaalaalo o haaldanno, kanko Hammadal. O haaldanno kaa ɗo haala koye Jaalaalo. Jooni noon Jaalaalo wii mo, feere wonde ne, feere wonde nde kam miijetaake ni. Sabu no mbaawiraɗaa ni, a suusaa inndude resde debbo goɗɗo. Ɗum kam, a suusaa inndude ɗum ni. Ɗo yeeso Hammadal arti. Ɗo yeeso Hammadal arti. O moosaani, o yunngini. Nde oɗo heen Jaalaalo wii mo tan, a enndataa di goram resde debbo goɗɗo. Ɓe kaalanno ko haala ɓesngu. Mi anndaa so tawii ma on siftor wonande rewindiiɓe yeewtere nde, haawnaaki mbaawon faamde ko haala ɓesngu ɓe njeewtatnoo ɗoon. Nde tawnoo hankadi ne Hammadal resii fodde duuɓi 10 ene waɗa yaha ngara, kono goram haa jooni Allah rokkaani ɓe ɓinngel. Ko ɗum woni ɗo ɓe njeewtatnoo. Jooni noon, Jaalaalo heɓɓitii noon, haali ngol ɗo konngol, wii mo resde debbo goɗɗo kam enndetaake. Ɗoon tan Hammadal tukkiti goram, ndaari mo, yeeso ngo arti. O moosaani noon, o yunngini. O wii mo, ɓernde ene miijoo ko yiɗaa. Jooni sahaa fof, ɓernde am ene duƴƴoo e nawliigu. Kanko Hammadal haalata. O wii sahaa fof, ɓernde makko ene duƴƴoo e nawliigu. Kono, kono, kono. Jaalaalo wii mo, kono hol ɗum noon? O wii kanko Hammadal, dewgal am e Takko, ko fimde mawnde woni ɗoon. Ko aadi mo firtataako. Sabu baabam koko salinoo haa woni mi resa Takko. O hulnoo ko woto enɗam wonde haɗiinde hare amen. So tawii yontii hakkunde amen wuurduɓe. So tawii nganndanɗaa hoore maaɗa, hare so yontii hakkunde amen wuurduɓe, wonnoo wuurduɓe fof ene mbaawi haɓde, kanko baabiraaɗo o hulnoo heen ko woto enɗam wonde haɗiinde hare. So tawii ɓe kaɓii, wuurduɓe fof kaɓat. Ɗum noon, gila wonoyde sabaabu bonnugol enɗam ɗam. Jooni noon, o wii hade enɗam wonde haɗiinde hakkunde wuurduɓe. Mi waawaa nawlirde. Mi fitta, mi fiɓta, mi ɓitta, njaafoɗon, mi waawaa nawlirde, mi ɓitta goɗɗo hakkunde am e Takko. Ɗum mi waawaa ɗum. Hakkunde am e Takko miñam, mi waawaa nawlirde, mi ɓitta ɗoon goɗɗo. Nawliigu ene muusi. Mi yiɗaa rokkude Takko oon muusu. Miɗo anndi kala mo ndesmi, ko kanko ɓurantami. Kala mo ndesmi miin Hammadal, ko kanko ɓurantami. Mi waawaa waasde ɓurnude Takko. Mi waawaa nawliigu, sabu mi wonaa ponndoowo Takko e debbo goɗɗo. Goram. Gite ɗe ƴaari gonɗi, kanko Hammadal. O woyi, o woyi. Jaalaalo wii mo, Jaalaalo wii mo, aan dey ngonɗaa koye hersinde mi, Hammadal. Ko peeje tan wonnoo ittirni annen. O ummi, kanko Hammadal goram. O ummi, ɗoon tan goram o immi, gite ɗe ne ƴaara gonɗi. O sulmi. O tawi ɓe noddaama hiraande oon sahaa, ɓe kafti. Omo anndi o waawaa hirtaade, ɓernde makko nde welaani. Kono so tawii o meeɗoyaani heen, Jaalaalo owlat. sinngat no feewi, gacce lomtonoo ɗum. Ko nii woni goram, ɓe kirtiima, ɓe ngasni. Ko suudu makko noon woni hawritirdu no cuuɗi mbaɗata nii tan, won heen sahaaji ene jogii suudu tan, ko ɗoon sukaaɓe ɓuri waawde yeewtude. Ene waɗee foyerji ɗi ngannduɗaa e hoɗɓe foyerji ene nganndi ɗam ɗoon nguurndam. Ene jogii tan goram cuuɗi jeewteteeɗi. En ciftorii ɗoon giɗo men, kaaw men, sehil men Malick Deme. En nduwiima kadi, en kesɗitinii duwaaw, yurmeende Geno yo won e makko, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. Nde tawnoo eɗen nganndi, ɗoon ɗo foyer Sily Mazarin, won nganndanɗaa hoore maaɗa heɗotooɓe ɗum, ene nganndi ko kaaleten ko ko noon tigi woori. Kono goram, aduna ko jalna wayna. Tigi, njokken. E suudu makko ko suudu ndu ngannduɗaa ko hawritirdu, ko ɗoon yimɓe so tawii ngannduɗaa hoore maaɗa kirtiima ngasni, ko ɗoon ndefata ataaya. Eɓe njeewta, eɓe njeddondira, ɓe ngitta e ɗee jeewte, ɓe paata e ɗeya haa lelnde yonta. Hammadal werti leliima, kono gite ko joorɗe kos. Hannde kam o jogoraani ŋofƴaade hay seeɗa. O fooɗi rajo makko, o fawi lefol Sammba Hagga goram, oon ne yurmeende Geno yo won e muuɗum, waɗatnoo mo. Omo hettoo ruggooji hanki e waaw koɗa, kono o siftorta ɗo ko jamma mo ngol lefol fiila. Ko ɗum tan goram o woni e miijaade. Sammba Hagga ko gawlo ŋana, ko farba maɓɓe kalatel, baawɗo asko makko. Tigi rigi ne kay, ko ñande Takko yalti e Njombaw, ngol ɗo lefol fiilanoo. O tinaani, omo wondi e Sammba Hawwa e Dennde Baarol. Dennde Baarol noon, oon ko Usmaan Ba wiyetee. Oon ne yurmeende Geno yo won e muuɗum. Goram hannde e nder nde ɗo yeewtere, en kawri heen e maayɓe, en ciftorii heen kadi maayɓe heewɓe. Yurmeende Geno de yo won e maɓɓe kamɓe maayɓe juulɓe. Ko sukaaɓe mbonni innde makko, kanko Usmaan Ba o, haa wonti Dennde Baarol. Eɓe lelii tan haa ndimaagu naati galle. Farba ko bewɗo, hay e wuro hee, so omo ñaagoyoo dimo makko, o haɓɓat mbaaraangu makko. Mbelngu yiyde, mbelngu ndaarde, o wakkitoo hoddu makko. O werloo tenngaade nde caggal. Ko puccu ngaaju, sahaa fof, o bippa taltali ɗi, o yuwa ngu teppere, ngu gidda, ngu wona e amde. O yuwa ngu teppere nde, ngu gidda, ngu wona e amde. Farba wulla daande dow, omo wulla, omo askina, haa o naata galle o. O tiindii e nokku baab makko Hammadi. Omo askina. Leegal ngal, wuro ngoo fof ene toɓi ɗoon e ooɗoo galle. Hammadal ari, takki e baam mum, Takko miñiiko ene sawndii mo. O jamma to dimo memetenoo fof weltoo Hammadi mawɗo e ɓesngu mum memaama ɗoon. Wallaahi ñande heen Sammba Hagga anndii ko dimo ari ñaagaade. Sammba Hagga ñande heen anndii ko dimo tigi ari ñaagaade. Baam makko rokki mo ngaari cooyri, o fawi heen 10,000. Takko e Sira, gooto fof fawi heen wutte. Kono Farba waɗaniino mo oon ñande lefol kaalteteengol. Omo hettoo ngol lefol tan, miijooji makko ene nduttina mo e ooɗo ngannduɗaa hoore maaɗa hanki, haa ɗo ɗaanorinoo fof, kanko goram Hammadal. Sira Buubu artii ɗo noon, en nduttoto seeɗa kadi. Sira Buubu ari, tawi Takko ene weji nganndanɗaa hoore ma, kañum ne goram kakurleeje mum keewɗe e yeeso mum. Cakka ñaaƴe dime, e korbuuji, ɗe o roni e neene makko. Nate jinnaaɓe makko e nate Hammadal, omo woya, gite ɗe ene ƴaara, kine ɗe kadi ene ƴori, omo nodditoo sabu o nattitii waawde ñittaade. Goram o ga nan ga heɗoo lefol ene woya, o to nan to jooɗii ene jiimee ɗee ɗe nate, ene miijoo sabaabu nde dañaani ɓesngu. Haa goram. Ni tan, omo nodditoo ngam o natti waawde ñittaade. Sira ari. Koko betti mo noon, Sira, nde yetti nde koko betti mo. So wonaano ɗum, tawrataano mo noon, tawataano mo woya. Sabu ko ɓe fiɓondirnooɓe aadi, tawi ɓe kaaldaani. Nde baam maɓɓe Hammadal sankii, eɓe nguuri woondu gooto e maɓɓe fof, ene felliti to ɓernde mum wonta hollit goɗɗo o sunaare nde wondi nde, wota tampinde ɗum goram. Kono hannde Sira tawi mo omo woya. Ayi, ari diccii e sara makko, wi mo, "Ii jam yo Kummba yummam, takkoyam, kodda baabam, ko woni? Mbaar aɗa selli, aɗa selli. Ii, aɗa nani jam?" Goram Sira woni e naamndaade mo, "Aɗa nani jam? Yaayo am koy, takkoyam, holko ɗum woni? Ii jam yo jam. Ko ngoyata? Ka goyɗo tan haa ɗee ɗo gite ɓuuti, gite ma ɗe fof ngujjiri ni. Elle baɗaaɗe ƴiiƴam. Ko bone woni takko? Ko bone woni?" Ayi, o wi, "Gite ma fof ngujjiri ni ƴiiƴam. Ko bone woni?" O waawni noon mooso. O wi mo, "Wallaahi deedoyam, Sira baabam, mi yeewnu deedam tan, mi yeewnu Hammadalam tan." O deƴƴi kadi, gite ɗe ngaal ngaal ni gonɗi. Sira fooɗi mo takki e muɗum. Woni nganndanɗaa hoore ma e momtude gite ɗe. Sira ko ƴoƴƴo, woni e wujjude hakkille makko o, mbele omo haala. O haalat ni, njaafoɗon. Ni woni goram heddi kanko omo woya. Omo woya haa gite ɗe ɓuuti. Gite ɗe ɓuuti, tan goram Sira woni e wujjude hakkille makko. Ene naamndoo mo. Hankadi ene naamndikinoo mo tan. "I jam Kummba yummam. Holko woni? I jam. Holko ɗum woni? Kummba yummam. Takkoyam. Kodda baabam. Ko woni? Mbaar aɗa selli. Aɗa selli. Aɗa nani jam. Yaawe am. Tokorwoyam. Yaawe am. I jam yo jam. Ka goyɗo tan, haa ɗee ɗo nganndanɗaa hoore maaɗa, gite maaɗa ɓuuti, haa gite maaɗa ɗe ɓuuti, ngojjiri ni. Elle baɗaaɗe ƴiiƴam. Ko bone woni?" O waawni mo mooso. O wi, "Wallaahi deedoyam, Sira baabam, mi yeewnu deedam tan, mi yeewnu Hammadalam tan." O deƴƴi kadi, o deƴƴi tan. O deƴƴi kadi, gite ɗe ngal ngal ni gonɗi. Sira fooɗi mo goram, takki mo e muɗum. Sira fooɗi mo, takki mo e muɗum, woni e momtude gite ɗe. Sira ko ƴoƴƴo, woni e wujjude hakkille makko, mbele omo haala. O haalat ni, sabu kamɓe alaa ko gooto e maɓɓe suudata goɗɗo o. Kala ko gooto e maɓɓe miiji, tawata ko goɗɗo o faami. Sira, so tawi ngannduɗaa hoore ma e foti e yeeso takko tan, ene waawi ɓedde weltaare walla mette makko. Takko ummi, hocci horde loonde, sulmi. Waɗi ngannduɗaa cebal wudere mum, momtiri yeeso mum. O wi mo, "Deedoyam, yaafo mi. Ɓernde ko gaño joomum, ɓernde ko gaño joomum tan. Aɗa anndi jooni ko ndesondirmi e deede ɓooyi. O leeli resde. Kadi haa jooni Geno addaani to min pawi gite amen. Ko goonga o jooɗaaki, kono ko arata ko fof Heƴiino heen so Geno ene ƴeewninoo mbelemma dewgal noon ko ɓiɗɗo tan. O wiyi mbelemma dewgal ko ɓiɗɗo tan. Jooni, deede ine jambita ɗum no feewi. Deedam ene jambita ɗum no feewi. Ɓesngu noon so araani tan, ko debbo ƴoofetee. Kono ko ɗum tan uddi hooram nde. Kadi, aɗa anndi neenam ɗesaani dañde. Tan Sira wii mo, ko ɗe kecce ngoyannoɗaa? Huh? Ko ɗe kecce tan ngoyan ma? Ii, takkoyam. Ɓiɗɗo kay yawtaani, ɓiɗɗo kay yawtanaani ma. Gorko nattata jibinde, gorko nattata jibinde, aan kadi a tolnaaki ɗo a jibinta, artir hakkille ma. Eyyo, takkoyam. O poolal tokara neene maaɗa mo ngonmi, ko mi karminɗo, ko mi karminanɗo ma. O kay ko ɓiye, hay ƴiye makko noon, hay ƴiye mum, so maayde arii, ko a ɗaldaaɗo. Takko wi, wallaahi, Siroyam, ko jibinɗaa ko fof ko ɓesngu am. Kono deede ene yiɗi ko ummi e am tan. Deedam ene yiɗi ko ummi e am tan. Sira fuunti mo, heɓti ɓernde makko. O yunngini, o yonngi ɗoon noon kaggu, o fooɗi fedannde, o wurwi, ɓe njari. Ɓe ngonti ngannduɗaa e sañcaade, eɓe njeewta, eɓe ngitta e kaa, eɓe mbatta e kaya. Jeewte ɗe noon mbeli, haa Takko jali, heeyni no feewi. Ellee wonaa kanko woyatnoo jooni. Ellee ɓe meeɗaani kadi heɓde sunaare hay ngannduɗaa hoore ma ñande wootere. Ellee ɓe meeɗaa heɓde sunaare hay ñande wootere. Ko nii woni aadee, ko ɗum woni ngannduɗaa hoore maaɗa e aduna. Jam e jamalun, bojji, jaleeɗe lomlomtondirta. Ko bojji e jaleeɗe lomlomtondira ɗe mum. Sira ummii, wii mo, miɗo mi yaha, sinno wonaano yeeso maaɗa ngoo ittii, en njaadanno haa lelnde ngarta. En njaadanno haa lelnde yonta ngarta. Kono, takkoyam, tinno woppu bojji. Tinno woppu bojji. Ko yonti fof weeɓat. Ɓe ndeggondiri kadi haa damal galle, ɓe ndarii ɗoon kadi. Ɓe kaali, ɓe njeewti, ma ɓur waktu, eɓe kori ngannduɗaa hoore maaɗa seertude, kamɓe ɗiɗo goram. Eɓe kori seertude. Takko arti, ajjiima e dow dinndeere mum, hooynii o asamaan, hannde kam ko bojel aynoyi. Tigi rigi, koode ɗe keewi, kadi ellee ko leelewal 13. Omo ndaara koode, ene ciirtoo, omo ɓuucoo. Kono o weytaaki de, o weltaaki kadi. Gila o seerti e Sira, ɓernde nde ko kadi koko rutti e waasde mo ngannduɗaa ɓesnude. Ɓernde nde ruttiima e waasde mo ɓesnude. Omo anndi kay, omo foti waawde ɓesnude, sabu omo yiya ƴiiƴam. Omo anndi omo foti waawde ɓesnude, sabu omo yiya ƴiiƴam fiilayru. O heɓaani duuɓi ɗo ɓesnata. Kono ɗanngal rokkaani ngondiigu makko e Hammadal, ngondiigu e Hammadal, ngondiigu makko e Hammadal no fotiri nii. Oon meeɗaani artude ko woni lebbi ɗiɗi, ko lewru tan e jonte, e jonte ɗiɗi tan, so heewi. No fotiri nii. So heewi, ngannduɗaa hoore ma no fotiri nii. Oon meeɗaani artude lewru, ko jonte ɗiɗi tan walla lewru, ngannduɗaa hoore ma e fawndu seeɗa. Jooni kay, o miccotoo tan ko konnguɗi baam makko ɗi. Wallaahi, mawɗo soodaani ganndal, ɓooy wuurde goram. Wallaahi konngol mawɗo jenngat kono waalataa ladde. Mbele deede makko jogoraani moneede e ngal ɗo dewgal? Mbele Hammadal so goɗɗo resno nawlirtaano? Mbele o fotaano duñde Hammadal e ndaarde debbo goɗɗo? Mbele so goɗɗo resnoo mo, ma o miijo fagganaade ɗum debbo goɗɗo? Mbele ma o miijo fagganaade ɗum debbo goɗɗo, mbele ɓesna? Ay, baam maɓɓe salorinoo dewgal maɓɓe ko woto woodde e maɓɓe jarɗo mone. Mbele janngo omo jogoo to hucci. Ɗum baam makko salorinoo ko gila woodde e maɓɓe jarɗo mone. Woto woodde e maɓɓe jarɗo mone, mbele janngo omo jogoo to ngannduɗaa to hucci. Omo anndi ni Hammadal woppirtaa mo sabu o ɓesnaani. Ɗum kam omo yananaa ɗum. Oon waɗataa ɗum, jogoraani waɗde ko wayi noon. Omo yananaa kadi, hay so tawii ngannduɗaa hoore ma Hammadal resii 1000 debbo, ko kanko tan lommbotoo e ɓernde mum. Ko kanko tan kadi wonata cirlidiiɗo e feccere wonki mum. Ko ɗum waɗi o owlantaa ni nawliigu. O foti ni ko duñde Hammadal e nawliigu. Sabu so tawii ngannduɗaa hoore ma, sabu so toɓo iwri fof, yo yuus. So toɓo iwraani dow, yo iwru les. So Hammadal heɓaani ɓiɗɗo tan, so Hammadal heɓii ɓiɗɗo tan, ko ɓiyiiko. Kala debbo jibinanɗo Hammadal, ko kanko ngannduɗaa hoore ma jibinanta. Kala debbo jibinanɗo Hammadal, ko kanko jibinani. Omo e ɗii miijooji haa ɗoyngol moɗi mo. O ɗaaniima, o hirtaaki, o juulaani, omo furloo e ndii mbalndi haa hiimo hiimo aadee ari e makko. O giddiri noon tan, o hawlii, o feerti gite makko. Sira wii mo, "Takkoyam." Ndeke o Sira wonnoo. Sira wii mo, "Takkoyam, kaa ɗaaninooɗo de, yaafo koy, yaafo mi. Jenngi seeɗa. Ko gosi yaali ngaddanno maami, ko mbaroodi maaɗa. Ummo ñaam, gila ɓuuɓaani." O duymi duymini, o sulmi. O wii, "Deedoyam, mi tampiniima de, kono yaali kam, mi haarataa ɗum." O wooɓi heen cetta, o joƴƴini. O wii mo, "Haa subaka so Allah jaɓii, mi haccitoo ɗum." Sira ene anndi noon, ene anndi mo no feewi. O wii, "Takkoyam." O wii mo, "Takkoyam, woto waɗ ni tampa, tampinaa kam. Ɓiɗɗo ko e juuɗe Geno woni. Ndaar hoore maaɗa tan, ma anndu. Holde baam ma heɓi ɓiɗɗo? Holde baam ma heɓ ma? A wonaa ɓiyiiko, ka taaniiko. Nde jibineɗaa, ngartuɗon, aɗa yaara e duuɓi 4 pawɗi seeɗa. Baaba noddi min, min e Hammadal. O wii min, 'O ɓiɗɗo, ko onon njibini ɗum.'" O wii mo, "O ɓiɗɗo, ko onon njibinanmi ɗum. Min kam, hay ndiyam o jogoraani addande mi. Tawata ko mi yehi, kono a yii ko nguurɗon ko, ko nguurɗaa e bamma. Ɓurii duuɓi 20 aɗa wuurde e makko. Aan e baaba, ɓurii duuɓi 20 oɗon nguurdi. Holi fof biiɗo ma Hammadal alaa to woni to ɓiɗɗo? Hol biiɗo ma noon?" Won biiɗo ma Hammadal alaa to woni to ɓiɗɗo? Woto meere ware. Yonta hannde e ndee ladde sappantaako. O waajii mo tan kadi, ɓe ngonti e jeewte. Ɓe naatti e jeewte goɗɗe. Sammba Hawwa won to yaanoo haa nani daaɗe maɓɓe. Falti ngannduɗaa hoore maaɗa damal ngal naati. O wii on, "Onon kam, daaɗe mon ɗe alaa fof de to keddi e leegal he? Takko, jam nanataa e deede maaɗa." Takko turti, gite maɓɓe potti. Tan Samba Hawwa wi'i, "Ijam, Takko, ko ka battuɗo kadi, ka goyɗo, ka goyɗo kadi." "Sira, Sira, mi wii mo, mi wii mi, mi wii, njaafoɗon." Sira wiino, o wii mo, "Sira, mi wiino mi haalataa, mi haalantaa ma." O wii, "Sira, mi wiino mi haalantaa ma, kono alaa e sago mi haalan ma." Ɗum ko Samba Hawwa woni e haalde. O wii, "Mi wiino mi haalantaa ma, kono alaa e sago mi haalan ma. O Takko ndeke ko bolle puuyɗe. Ma won jooni lewru ko wondu tan o wuuri. Sabu o leeli dañde ɓesngu. Ko wondu tan o wuuri, sabu o leeli dañde ɓesngu. O Takko, ndeke ko bolle puuyɗeeje no feewi." Ayi. O wii mo, "Ma won jooni lewru ko wondu tan o wuuri, sabu o leeli dañde ɓesngu. Min alaa fof ko mi daaranaani mo. Yo Geno yaafo mi, tawde mi yehi haa mbiimoomi yo ndaar e hoore makko. Kono mi ronkii. Jooni o ñekata ɗo ko yo Hammadal ndaar debbo goɗɗo. Mi wii mo noon yo yaltoy ɗum. Henndu ene naatna e ngaska ko waawaa yaltinde." Ɗum ɗo ko Samba Hawwa woni e haalde. Henndu ene naatna e ngaska ko waawaa yaltinde. Woto duñ gorko makko e ɗum. Ko yiyanoo heen fof to hoomata ɗo feewaani. Yo artir hakkille makko. Yo artir hakkille makko, o sabboo e hoddiro Geno. Yo ɓe ndillin sababuuji tan, ngona e ndillin sababuuji e safrooɓe, e jubbooɓe fof. Takko wii mo, "Deede Samba, a firtii aadi." Ɗon tan Takko wii mo noon, "Deede Samba, a firtii aadi. A wiino a haalantaa Siro yam." Samba wii mo, "Ko aan adii firtude aadi. A wiino mi a wontaa woy ngam waasde ma jibinde." Takko wii mo, "Ko njurum tan, ko njurumam tan e deedam, deedam Hammadal. Jooni hakkille makko ene heen no feewi, omo haala ɗum no feewi. Te kadi waɗa heen sahaaji o wayata kono joofortooɗo mi ni, joofortooɗo mi ni. Omo wayno joofortooɗo mi ɗum ni." Tan Sira gijjiri noon. Omo suusi hay so haangama ɓiɗɗi haram. Bone ajjinam, ɗum kam o suusa ɗum. Takko giddiri noon tan, "Ii, deedoy. Ko deedam kuɗata, ko deedam mbiyata ɗe biyotooje bonɗe." Samba Hawwa ne darii, ene darii. Hay jooɗaade jooɗaaki, ene naji bonɗe. Ellee wonaa Sira e Hammadal njiidi yumma e baaba. Sira ɓuri yiɗde ko Takko. Ɗum omo laaɓa ɗum. O wii, maale jinngol ngol noon e laabi keewɗi, o yii maale jinngol ngol e laabi keewɗi, e fannuuji keewɗi kadi. Sira jokki e dukde. So tawii ko kanko owlinta fittaandam, ma, kanko owlinta fittaandu maaɗa, bone ɓesngu, so mi seertii e makko, hay so rokkaama funeeɓe, o wiyata ko yaafiima, o wiyata ko yiɗaa. Tawi tan kanko owlinta ma fittaandu maaɗa, sababu tan ɓesngu, hay sinno o rokkaama funeeɓe, o wiyata ko yiɗaa. Sira finnii no feewi, ko noon tan o wayi. Kala ko memi Takko, o sikkata ko kanko yuwaa e ɓernde makko. Ko kanko tan jofe mum ɓoɗɗa, ɓotta, ɓitta, haa foofaandu makko riɗɗa. Omo duka, omo jaabtoo hoore makko. Omo duka, omo dugda e o mo ngannduɗaa hoore ma mo tinanaani mo. Goɗɗuɗo mo, omo duka, omo dugda e o mo tinanaani mo. Goɗɗuɗo mo. Ko maaje e caalli keewɗi ngoni hakkunde maɓɓe. Omo weesoo, omo joofoo. Ellee ko e Hammadal o tiimi. Ellee ko e mum o jiimti. Samba Hawwa fooɗi mo, wii mo, "Sira, Sira deedam, tinno artir hakkille maɗa o, siftor baaba ma Hammadi. Ko hulno ko, woto gadde ɗum e dow mon. Ko baaba ma Hammadi hulno ko, woto gadde ɗum e dow mon. Woto addu ɗum ɗon dow mon. O hulno ko gila dewgal Hammadi e Takko jibina. O hulno ko dewgal e Hammadi e Takko jibina, hono ɗum. Nga noon, cinggon, Sira heɓɓitimo, min, mino, mi ana. Wallahi, kala kuɓɓinɗo ɓerdam, kala kuɓɓinɗo ɓerde Takkoyam, miɗo wawi ñamirde ɗum darde. Takkoyam, ko wonkam, ko takɗomo o tan wawi wadde makko hunde, tawa ala ko mbawmi wadde ɗum min. Wona tagaɗo kay. Hammadal wukkiti muynam, Hammadal wukkiti muynumi, kono mi ala ko ɓuri Takko miñam. Allah heedi kam e ande. Ñande nganmi yo jomam jeeyam. Takko miñam, ko so tawi o woppani owlinde ɗum, mi hooramo ha yeeso Allah. So tawi tan o woppani owlinde fittanu Takko miñam, mi hooramo ha yeeso Allah. Takko wi, "Siroyam, ustu fitina. Ene wawi tawa ko min tan famiri noon. Ko ɗum tan, ko ɗum tan ne kay. Sabu o ŋaabtani hunuko makko, o rewe ɗum. Mi sikku tan, no mbaɗɗa e am, no mbaɗa e am ni, mbiɗo felliti ko noon kadi deedam wayi e am. Haydara wuuraki, haydara wuuraki ɗo saka rufa. Wallahi, so deede naatti ɗo, o resa. So jibini, ko min jibinana. Mi seeka mbotam, mi wamba. Ɓiyiko, mi toppitanomo joom suudu makko. Wonata nawlam, wonata tan ko ƴiya kam. Eyi, joom suudu makko wonata nawlam, wonata tan ko ƴiya kam. Gannawol fof ndaara, mi wondi deedoyam, mi wonta ɗimmit, mi wonta kadi woynu, woyan ɓiɗɗo. Mi jippini barke e Mariama Poolilam, tokar nenoyam. Afelam, Kumba Sira nenam. Ko o Kumba, o Kumba maɗa, ko o afo am, ko kaw Kumba ma, kono min ko o afam. Kumba Sira kay, Sira Takko. Kumba Sira, Sira Takko. O yoori jaleeɗe, o woni e fuynude haala ka. Hono hojom tawi o fatiriɓe kadi e yewtere wonde. Duko lomti kadi bojji, jaleeɗe lomti duko, fijirde jaleeɗe haa ngannduɗaa hoore ma lelde yonti. Fijirde jaleeɗe haa lelde yonti. Sira e Samba Hawwa ndeggodiri, paati leegal mumen. Takko uddi galle, arti, salligey juuli, leli, huufi poolel mum. Omo moyta keeci poolel, omo ŋuuña. Omo moyta keeci poolel, omo ŋuuña. Mi seenni ɗum joomam, miɗo jibini poolel am. Hay so geno addaani, aan ko a ɓiɗɗo. Ko a dokkal tabingal, no ngal geno ngal ni. Mi anndaani kaaɗeeki ŋatiwere kay. Mi anndaani kaaɗeeki ŋatiwere kay. Kono aan koto cawcawɗi ɓerndam to lombiɗa. Mi anndaani kaaɗeeki ŋatiwere, kono koto cawcawɗi ɓerndam to lombiɗa. Miɗo sikki ni ko toon ngittaɗa, lomboyoɗa e nder reedu siroyam. Lelo noon Kumba Sira nenam, Sira Kumba Hammadi mawɗo. O ɓuuci poolel e abbugo. O suddi ɗum wudere mum leppi nde nene makko suddirannomo nde. O woni nganndanɗaa nde o woni tiggude. Nde nene makko suddirannomo nde o woni tiggude. Omo e ɗin miijoji tan hawɗani. Ɗum noon ɗo woni e miijoji hawɗani ɗo. Enen ne mataw ko ɗon tan darneten haa ñande wonde so tawi jeyɗo ñaawi so hoddiri hawre hojomaji. Ma en ngartu ɗo jokkude yewtere meɗen so tawi weeli geno. Ɗum noon on ñaagama yaafuya haa jooni so waɗi cugge cagge yaafuya ɗabbama. En calmini dendagal heɗotoɓe haalirde Agnam Ɓamtu Pulaagu Agnam Yeroyaade. En calminii ɓe kuuɓal haa toon to dental Gosoraaɗo seerata e laawɗe. En calminii haa toon to haalirde Njafaan Sooro Kum. En calminii ɗoon kadi musidɗo men Moussa Djiby Gadio. En calminii kadi Koddo Subalɓe woni Demba Gadio e denndaangal kaalirɗe jokkiiɗe e haalirde Agnam haa toon to Daka FM, haa toon to ndee ɗoo yeewtere jogori haaɗoyde. En calminii fof, en njuuriima. Ko giɗo mon Laamtoor Sylla Abdou Tokosel Mamadou Madji Demba. Ɗum noon haalirde Agnam Ɓamtu Pulaagu Agnam Yeroyaaɓe e gardugol Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol. Yo jam waal, mbaalen heen. Ko ɗo tigi kaaɗuɗen e yeewtere men haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. On njaaraama, Pulaagu. Yo jam waal, mbaalen heen.